assalamu alaikum DG. Ça va mi juri mam hande ko ñalawma kawtal pelle aynaɓe e gardugol mo ganduɗa kañum yallu ɗum yafo Adama Samba Dadi e jaari babanira debbo tiiɗo dari noddi ñalawma o e hol miijo mbawɗa hokkude bande ko yeeɓiyankoɓe DSTV télé diaspora Sénégal ganduɗa hande leydi Sénégal koko fecci hen feccere ina bi président de la république hande yiiƴade Sédhiou hande ari lomtaremo ɗo e CICES hol darde mbawɗa sembinde yimɓe ɓe ganduɗa wattuɓe haqqillaji mumen e gurdam Adama Samba Dadi hurno e fandare jaari jogui e fedde men. Merci. Hono no mbiruɗa ni hande ko ñalawma baɗɗo fayida ñalawma hooreɓe pelle ɓamtare dental pelle ɓamtare e gardugol bani men debbo hono Diary Sow Diary Ba waɗi en oɗo invitation pour garen tawtorɗen ɗeɗo golle baɗɗe fayida woni lancement nden ɗon fedde wonde important hono no mbirumi joni ni kadi ne ñalawma o ɓe ciftori hen honorable député Adama SOW ko guindiyanke neɗɗo mo jiɗɗo hoore mum jiɗɗo fuutankagal jiɗɗo pulagu enen fof eɗen ceedi darde makko hono makko noon hono mabɓe noon ene keewi sen kalimo kalen ko wayno El Hadj Tidiane Anen ko wayno Mourtoudou Samba Diop en ko wayno waaɓe noon e waaɓe noon ɓe ganduɗa hoore ma ligganima ɗemgal ngal ligganima Fouta ligganima fuutankagal ligganima pulagu so tawi noon ɓe mbaɗi ɗiɗo ñalɗi enen en mbawa wasde tawtorede par ce que ken fuutankoɓe ken fulɓe kadi kala ko fuutankagal dilli e kadi kala ko pulagu dillini so tawi en ƴeewama en tawi toon paami mi yette oɗo occasion parce que la première fois depuis ma nomination comme nouveau directeur général de l'autorité de régulation des télécommunications et des postes woni ARTP hoolare nde président de la république hesɗitani faade am tottimi nden ɗon hoolare jaggumi noon nden ɗon hoolare ko oɗon ngal ɗon gollal wona min tan gollanagal par ce que ko bandiraɓe fof gollanagal ko fuutankoɓe fof gollanagal ko fulɓe fof gollanagal ko leydi ndi fof gollanagal ɗum ɗo noon eɗen jetta hen président de la république eɗen mbiya udumere wawa lomtade bafal udumere wawa lomtade bafal ko joguiɗen ko jaggen hen ha tiiɗa par ce que en jiyani ko ɓuuri ɗum son excellence monsieur le président de la république kala ko wawno wadde to banggue ndema to banggue gaynaka ko toɗɗi e modernisation waɗi te omo jogui anniyaji tengtuɗi goɗɗi ko wona ɗum faade ndema ka faade gaynaka walla faade monde rural de manière générale donc on ɗon noon mi haalinani ndentoɗen haqqillaji men difte tawa ko difti haqqillaji men ko wona hunde wande fayida diaspora Sénégal ɗum ɗon noon fof heƴata ɗo en e oɗo so jeehir pose première pierre to janggo ma en mbaw ruttade hen kono ko waɗi important ko enen fuutankoɓe jaggodiren saabu Allah ballodiren saabu Allah gonden gondigal saabu Allah par ce que sallallahu alayhi wa sallam wi ko hebbul watan min al iman neɗɗo yo yid hoore mum yidde hoore mum noon wona anje bandum Senghor wi il faut s'ouvrir mais il faut s'enraciner neɗɗo yo udditu kono noon woto yejjid ɗaɗi ɗi ganduɗa hono woni ɗaɗi ɗi immori ɗi fuutankagal ko hunde wande fayida pulagu ko hunde wande fayida mi wi fuutankagal e pulagu wona kodki ko gonki neɗɗo no wawi jibinede États-Unis tawa ko fuutanke walla tawa ko pullo fuutanke neɗɗo no wawi jibinede Fouta tawa wona pullo wona fuutanke par ce que fuutankagal ko jabde ko fuutankagal saloto e rentade ko fuutankagal jabde ko fuutankagal jaɓata e rentade ko fuutankagal sali kala bawɗo rentade ko fuutankagal sali jaɓi ko fuutankagal jaɓata jaɓi ko pulagu jaɓata so welama eɗen mbawi wiide ko pullo ko ɓi pullo kala noon mo wawa rentade ko pulagu sali jabde ko salade ko pulagu jaɓi on ɗon so wi ko pullo ɓe mbawi wiide o wona pullo
so mbi ko fuutanke eɗen mbawi ɗo wona fuutanke ɗum noon tinnodiren e koye men jaggodiren en dañi bawɗo jaggande en mo hono mum ala par ce que président de la république ko waɗi e banggue ndema ko waɗi e banggue gaynaka joni haalama to nokku Linguère ko waɗi toon e forage uji ko hay goto meeɗani wadde ɗum ko président de la république ko walli aynaɓe ko walli fulɓe ko walli remoɓe ko hay goto meeɗani wadde ɗum e leydi he wona président de la république go hay président meeɗani rewɗo waɗi hono ko waɗi ko ɗum noon neɗɗo so waɗi ko waɗi ko foti ko jagganede foti ko wallodirede foti ko wallede ko ɗo paɗen ɗo noon wona hunde wemde paɗen koye élection mo ganduɗa hoore ma wona hunde wemde par ce que hande yimɓe hewɓe haqqillaji mum diftama woto jaɓen haqqillaji men difte woto ko maire ittan en ko woodi maire woto ittan en ko woodi jaggen hen ha tiiɗa ɗum noon honorable député en tawtoraɓe ɗo ɓe e bandiraɓe tawtoraɓe ɗo ɓe goto foof mi weltima ɗum hono jaari woni banen debbo kanko ne amin mbiyamo yo jokku golle kala nde o yeeƴi maw taw en sara makko inchallah jaadene makko par ce que eɗen gandi imminimo ko daranade dental pelle hooreɓe pelle pour ha Fouta wawa yarude yeeso pour ha Sénégal wawa yarude yeeso.